بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ربي يسر واعن يا كريم قال الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون jawmirawo seniɗo o ƴewni mumini en ha ɗo o wangini farilla mako dow maɓɓe ɗum woni o suumago en ɗo bolwa ɗum fi munasabat ha ɗo wato nida uman ɗum mangtore ƴewnaɗu ndu Allah seniɗo ƴewni mumini en ɗo o sifriɓe ɓe imana ko ɗum mangtore nden bo ɗum tambihu ƴewnirgoɓe ɓe harfu nida il baid kare wiyete har feere ya kama tagarrara fi ilmi l arabiya nden har feere haabo ɗum tambihu kayen bo ɗum findinki ya onon ɓen mumini en to imanaku wolwama ɗo hawti be islamaku da'iman ngam imanaku feere muɗum to nato wade yawuɗini silmuɗo ɗum taskitatake e nonnoon wato ande islamaku to imanaku wala her muɗum ɗum nafikaku kanju o wi ha ɗo ya ayyuha alladina amanu ya onon nuɗɗinɓe wato imanaku sendirta be islamaku kanjum ɗum wato ande masalan simtirki e lismiti dinaki to ɓi adama simtiri o lismiti dina imanaku bo ɗum sarɗi islamaku ɗum wiyete islam kanjum mumin wato tafsiroɓe mbi to imanu wari feere mum bana ni ɗum ɗo lonjini wato ande kuuɗe islamaku to islamaku tan waɗi wato ande feere mum bo ɗo longini imanaku ɗi seedata kala nde ɗi seedi fu na ɗum kanjum imanaku feere muɗum islamaku wala ton ɗo tina to o simtiri o maayi ɗum taskitatako ngam to o muminijo haqiqa tan ko hanmo huugo kuuɗe islamaku banguɗe kuwanɗo kuuɗe islamaku banguɗe to wala imanaku o nafikijo tan ya onon ɓen nuɗɗinɓe kutiba farliɗinama alaykum domon asiyamu suuma e kutiba bimana furida suumago haalungo arabiya wato al-imsaku jogitago har hunde haɗitago hunde kanjum o wi wassawmu fillungati al-imsak jogitago yo gaalu ɗo wi'e ha arabiya saman naharu to ɓe mbi ha arabiya saman naharu ñalowma sendi saka ɗum fu ɗum deƴƴi ay ijata dala to ni nangue sendi saka to foti wagama qa'imu zahira saka nangue darake wa minhu irin man qawluhu ta'ala kongol jawmirawo ha maryam inni nazartu lirrahmani sawma ha o wi mi toganno jawmirawo huɓa hinna ejo jeende hay samtan jeende wato ɗum ɗo mana e mana ko wiyete mana sawmu ha lunga li annahu imsakun anil kalam ngam ɗo jogitago so nde wolwugo wa sawmu fi shar'i ko wiyete suuma her sari'a bo ɗum haqiqa shar'iyya ibaratun anil imsaki anil akli washurbi waljima'i fi waqtin makhsus wa huwa min tulu'il fajri ila ghurubi shams kanjum wiyete tarifu suuma e man niyya o wi wato ɗum ɗo weccago jogitago wato ñamata yarata moɓata ko be kore muɗum her wakkati bo keraɗo wakkati man daga ɗellitaki buulol ha mudgo nangue ɗum ɗo wondi ɓe anniya ɗum ɗo wiyete wato hande suumago ɗum wato hande ɗum haɗitago ñamugo e yargo e sa'irul mufattirati ɗum woni o moɓodal daga wato hande ɗellitaki buulol se o jogita her jamma seeɗa ngam ha ñalawma saho nden wato hande a mutina har mutago nangue bo ɓawo nangue muti kam wato suumiɗo sumtake o yiɗi o sali ija aqbala allaylu min ha huna wa adbara annaharu min ha huna faqad aftara sa'im to lattake jemma husiti her ɗo wara
ñalowma bo duɓurɗini hokkiti ɓawoɗo dilla wato nangue wirnake ɗum wiyete wato hande suumiɗo sumtake se ɓi adama anda kadi ɗum ruknuji suuma e ɗo nder tarifu ɗo arrafnaki ki o wiɗo anniya se goɗɗo walda be anniya nder suuma e mum saaho to o heɓay nango haala suuma e ramadan se wato weeti nden o nani o suumo to ñalowmare man dole maako to o sumti nde o hefan ka fara se o suuma nde amma heyantamo se o yoɓa nde tebbitare wato hande lismake ɓi adama yobgo nde masalan julɗo allah o heɓay nango haala lewru ha o wetori malla bo wato hande o heɓay wato hakkilo mako wala ko o faɗɗama on o say anniya ha weeti ñalawmare man o ñamata se to wato ñaw dogake ñaw on haɗimo kadi wato o ñamata to ni hande ɓi adama nani lewru ramadana dari nden wato hande ñaami o hefan wato o yoɓa ñalowmare man o hefa kefergal ramadan bo gotel kuuje tati ma o suumo lebbi ɗi to kotirɗi malla bo o rimdina jeyaɗo julɗo malla bo o ñamna miskine en 50 to o waɗay ɗi kefragal ɗo lisimo emete ɗum lahira o fasikijo bo to o waɗay noon o fassagnete o seedata ko gam o fasikijo kadi kanjum ɗum ha ɗo o wi anniya kam se wona anniya ɗo daga jemma ɗum gotel wato hande nder ruknuji suumago nden suumagu man wona wakkati man ɗo ɗum ñalowma tata o wiya kanko o liman sa'aji o suumira jemma ta ɗum waɗamo masalan o wiya ɗum sa'aji o liman o fonda o suumira jemma sahatako se ɗum ñalowma bo nden bo haɗi to ñamugo be yargo be moɓodal fuu ɗum ɗo wato hande masalan wiyete suumaye to ha anniya ɗo ɗum daranago yo umrore jawmirawo seniɗo umruɗo suumaye kama kutiba ala allazina min qablikum bana no farliɗina dow ɓen wonɓe yeeso muɗum holli en suumaye ɗum ɗum kadi wato ɗum neɓɗum allah seniɗo sari ɗum ha sari annabo en fuu yaani ko nufata wonɓe yeeso moɗon ɗo minal anbiya'i annabo en wal umami ummatoje calinoɗe min ladun adam daga annabi adama alayhi salam ila ahadikum fa jamanu moɗon onon mumini en ummatore annabijo sallllahu alayhi wa sallam wolwante en ɗo her lewru suumaye hani taski toon ayaje ɗe ɗe bolwi haala suumaye wal mana ko woni mana anna sawma ibadatun qadima suumago ɗum dewal durgal na ɗum jotta ɗum waɗi annabo en fuu daga annabi adama allah seni ɗo farliɗini wato so yimɓe suumo en gari her duya ɗo allah waɗi imtihan do jeyaɓe muɗum ɗo ɗum dewal mbaɗon ɗo bo mi haɗi on ta mbaɗe to on tokkake noon wato on beeli ɓawo mayde moɗon to on sali bo ɗum bone kanjum o wi wato ay fi zamanil awwali her jamanu artungu ma akhlallahu ummatan lam yufridhu alayhim kama faradahu alaykum jomirawo ferwinay ummatore nder ummatoje ɓe ɗiɗe fuu ummatore o ferwinay ɗum o farliɗinay suuma e dow muɗum wooda kanjum o wima akhlallahu umma allah ferwinay ummatore lam yufridhu de o farliɗinay suuma e alayhim dow muɗum kama faradahu alaykum banno o farliɗini dow moɗon suumago ɗo wato hande ɗum wajibi to ɓi adama sekkiti suumaye o sekkiti lewru suumaye ɗo woni dow maako geddal mangal yo geddal mangal ngal wato no woni kiita mako her duya kiita mako her sariya kam se o yoɓa ñalowmare nde o sumti ɗo nden o yoɓa lebbi ɗiɗi bo tokko tirɗi malla bo o ñamna miskin en 50 malla bo o rimɗina jeyaɗo muminijo gotel nder kuje ɗe tati asli majum annabijo ɗo jooɗi sahabojo goɗɗo wari kultorɗo oɗo marto oɗo fiya wabare mako oɗo ɗofa gasa mako o kultorɗo o wembi o yetti yer annabijo o wi o halki annabijo emmo ko halkuma o wiyate o ukkani kore mako be jima o nder ñalowma ramadan o suumiɗo annabijo wato wiyayo halkayi joni siru qirimo dow halakuye mako man ɗo woni ko hulni wato goɗɗo to sumti suuma e muɗum annabijo qirrimo dow halki man ngam o wiyaya halkayi
sai annabijo sallallahu alaihi wasallam yecci mo ko sariya kadi ko sariya hitotomo wimo wato a wodi jeyaɗo mo a rimɗinana o wi o woda annabijo wi a wodi ko a ñamna miskin en 50 na o wi o woda annabijo wi a sumo to lebbi ɗiɗi tokkotirɗina o wi o wawata ha riwaya feere o wi na suuma e man foɗanimo ɗo o wawata annabijo wi jooɗa kadi har o jooɗi ɗo kulol ka ɗon ngam yaake man wahayuɗo jippa ego aya jippan wiya ɓe mbaramo har hunde hulninde masin o wari o wi o halki annabijo wiyaymo a halkayi ƴammimo ko heferto suuma e pat o wala oɗo jooɗi reeni ko Allah hitotomo sey annabijo sallallahu alayhi wa sallam ɓawo ɗon goɗɗo waddi dimgal dibinoje annabijo wimo o hoosa dimgal dibinoje ɗo o hefira annabijo hokkimo ko hefra binda ɗo a hoosa ñamna miskin en 50 ɗum woni o kefergal maɗa ha intiha ko ramadan kanko go bo talaka masin den annabijo sallallahu alayhi wa sallam cahiɗo hoyagi kujo o ƴami annabijo o huni wiyata annabijo mi sakka ɗum dow tullanɓe am talakakuna hidde ko annabijo jaabamo o huni o wi wallahi wala ko woni hakkude kardiji madina fuu ɓurɗo talakaku dininta kanko be yimɓe saare maako annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi o ñamna dibinoje man yimɓe maako ha ɗo ulama umoji ɓe mbaɗi istihaduji maɓɓe ha ɗo ɓe mbi wato hande to goɗɗo hefani goɗɗo kam o ñaman kefra ɗum man annabijo on hefanimo kanjum waɗi o ñamata woɓɓe wi kayi kefergal ɗo lismimo ha dande mako gam o soyɗo ɗum kam o ñama gam o talaka amma ɗum ɗo lismimo o tammi hefugo ni woɓɓe mbi kanjum katta goɗɗo fijira suuma e muɗum to ni o ñaami o amdi na o yejjutu ko o yari na o yejjutu yimɓe ɗo suumi malla bo moɓodi ɓe kore mako kaɗɗo kam suuma e mako wonni o fota bo ñallugo ñamugo fayin nden wato o yoɓa ñalowmare man nden o hefa ɓe gotel kuje tati ɗe en limti ɗo wato wiyatake gotel man sefake wato ko wawi nder majum fu gotum o hefrata kanjum o wi wato ha ɗo wa zalika suuma eli anna sawma gam suumago ɗum ibadatun ɗum dewal shaqa nawgal o say u shaɓu hunde nawde bo ija ammatu huɓi sahula amaluhu kugal muɗum hugo ɗum hoyan wato to lattake yimɓe pat ɗum ɗo huuɓi Allah seni ɗo wolwi RCC man na onon feere moɗon mi farlini ɗum bana mi farlini dow ummatoje artuɗe ɗum hoyanan en kanjum o wi hunde sande bo to nde huuɓi yimɓe fu ɗum koyɗum wa qila wiyama inna siyama shahr ramadan suumago lewru ramadan ɗo kana wajiba ɗum lattake ɗum gaji wi ɗum no alan nasara dow nasara en ƴayiɓe dinoriɓe dow dina annabi isa alayhi salam ramadan wajibino dow maɓɓe kama furida alayna banno farlinama dow meɗen ɗo fasamu ɓe suumino ramadan fasamu ramadana ɓe suumino ramadan ko artir jamanuji zamanu jungu فربما وقع في الحر الشديد والبرد الشديد سقط الدال بعد الراء هنا فربما وقع في الحر الشديد والبرد الشديد يا مواتو عندك رمضان أكي في الحر هرنقولي الشديد ساتو والبرد الشديد إبهول شاتنقول wato hande masalan her filita arde jamanu her nokkuje goɗɗe feere nguliɗo sata ha men ɗo Allah seni ɗo wato hinnake en nokkuje men ha en ngurata ɗo nguli satirta en pewol bo satata amma nokkuje goɗɗe feere pewol mum satuɗum ha malloje toɓa ɗuɗɗe non nguli mum bo catuɗum nokkuje goɗɗe kanjum o wi wato yama ko ramadan man ukki ngam ɗum sanjojum her nguli catuɗum be wato pewol catugol wa kana yashukku zalika alayhim fi asfarihim bolwa ɗum lattake ɗo satana ɓe her jahale maɓɓe o yadurruhum ɗo torraɓe fima aishihim her ngureji maɓɓe fastama ra'u ulamaihim wa ruwasaihim an yajaluhu fi fasli min as-sana mutadil bayna as-safi wa shita'i faj'aluhu fi fasli rabi' nden ɗum satani ɓe modiɓɓe maɓɓe kawti modiɓɓe nasara go ɓe kawti wato hande o fastama wato hande o wi fastama haka tan ra'yu ulamaihim wato dabareji ko hakkiloji modiɓɓe maɓɓe
istihadu maɓɓe hawti wa ruwasaihim wato hande ardiɓe maɓɓe mawɓe maɓɓe ɓe gartiri ramadana maɓɓe yake ɓe suumata ɓe mbaɗa ɗum ha fasluwol nder hitande fasluwol potgol ngol nguli wala her muɗum ngol pewol wala her muɗum ɗiɗi fu to sati torran ɓe mbaɗa suuma e maɓɓe hakkude wato fasluwol sayfu be sitawu sayfu ngol wiyetegol seeɗu sitawu ngol dabbunde nden ɓe gartiri ɓe suumoto ha fasluwol rabi wato hande ɓe suumotogol seeto summa zadu fihi asharata ayyam hoti wato ɓe ɓeddi wato hande masalan ɓe ɓeddi er suuma e maɓɓe go ɓe wi balɗe sappo ɗum hefana ɓe koɓe sanji wato hande lewru man ɗo istihaduji maɓɓe summa zadu fi ɓe ɓeddi her lewru go asarata ayyam balɗe sappo kaffara tan gam hefago lima sanahu koɓe kuwi ɓe istihadu maɓɓe go ɗum lattiti balɗe sappanɗe nayyi fasaru 40 lattiti balɗe sappanɗe nayyi yawman yal summa ba'da zamanin hoti fayin ɓawo zamanu fayin ishtaka malikuhum famahu lamɗo maɓɓe wi hunduko mum nawata faja'ala Allahu alayhi in huwa faja'ala lillahi alayhi in huwa bara'a min waja'ihi an yazida fi sawmihim usbu'a fabara fazada fihi usbu'a thumma mata dhalika al-malik ba'da zamanin wa waliyahum malikun akhar o wi wodi lamɗo maɓɓe lamɗo no sara en go wodi goɗɗo feere kadi ñawi hunduko muɗum naawi nden o waɗi togayere her jawmirawo o wi to o yamɗiti her nawalla ka o ɓeddan her suuma e maɓɓe bakin asawere ɗum sika sappanɗe nayyi e joweeɗiɗi nden o yamɗiti nde o yamɗiti go o farliɗini balɗe joweeɗiɗi ɓe ɓesdi joweeɗiɗi go ɓawoɗon go maayi nde o maayi wato lamɗo go maayi ɓawo zamanu wa waliyahum malikun akhar laami her maɓɓe hettini fi maɓɓe lamɗo goɗɗo feere fa qala ma shanu hadihi salasa o wi ko woni sani ñalɗe tati ɗe en acci ɗo ma shanu hadihi salasati ayyam atimmu 50 yawma o wi ko waɗi on acci balɗe tati ha sappanɗe joyi kadi en timmine ɗum balɗe sappanɗe joyi o wi fa atammu ɓe timmini suumayeje maɓɓe balɗe sappanɗe joyi dow istihaduji maɓɓe ko Allah farliɗinayi wa qila wiyama yo wato konngol feere wi ko waɗi kam asabahum mawtan mayarle on feƴƴi wapji dow maɓɓe masine ɓe mayrama masine fagalu zidu fi siyamikum sey ɓe mbinden kam ɓesde her suuma e moɗon fazadu asaran ɓe ɓeddi sappo qablahu yeeso majum wa asaran sappo bo ba'dahu ɓawo suuma e ɗum sigi sappanɗe joyi ɗo bo ɗum konngol wa qila konngol feere wi inna an-nasara farada Allahu alayhim sawma ramadana fasamu qablahu yawman wa ba'dahu yawma summa lam yazalu yazidunahu yawman ba'da yawmin hatta balaga 50 konngol feere wi nasara en Allah farlini dow maɓɓe suumago ramadan nden ɓe artiri ramadan ɓe ñalomare ɓe suumi ɓawo ramadan bo ɓe suumi ɓe seeday ɓe ɗo ɓesda ñalomare ɓawo ñalomare ha ɓe yetti balɗe sappanɗe joyi yo kadi ɓe munasaba banniɗo ɓesdugo ko Allah seniɗo waɗayi ɓe naɓɓusugo ko jawmirawo naqqisay ɗo wato ndi kayimɓe pinana ɗum wato sulta dini yallataki gawiya yimɓeji ha ugo gooje ramadan ɓe ande juulugo ɗo ɗo luura ɓeɗo tokka giɗaɗe nafsu maɓɓe hikkara nde en yetti Allah seniɗo ɗuhuɗɓe fu wato hande ho'odi ramadan amma be man fu anda ɗum ɗo nder meɗen woɓɓe feere ɗo suumana lesɗe goɗɗe ɗum dagatako o wiya o nani leddi makka suumi malla bo leddi misra suumi malla leddi gondi feere suumi kanko duniya fu suumi o suumi na non suuma e tabitirta annabijo sallllahu alayhi wa sallam yecci en no suuma e tabitirta wato o wi to on gi lewru suume to on gi hay ndu bo on timmina artundu sappanɗe tati kande ndu yiyaka ha ɗo kam ɓi adama o wiyata o nani ɓe guindu ha nokkure wonde o suumoto gam zahiri hadisewol gam modiɓɓe accaygol nonnoon ɓe mbi wato nokkuje man to dayi jamu ha ɓe waɗi misalu man ba leddi khurasana be leddi andalus khurasana ɗo ha lesɗe afghanistan to wonata nden wato andalus bo ɗum lesdi espagnol ni koɓe mbindi arfekuji ɗo to ɗum dayake bana noon kam ɗum hoyidata ngam hunde man bo wato hande ɗum mahsus ngam jemmaje man yadata
wato hande masalan ha leddi makka to be meɗen ɗum ɗo daari wato hande jotta her jamanuji hawti ɗo leer ɗiɗi leer ɗiɗi wato sa'aji ɗiɗi timmuɗi leerji ɗiɗi wato en ɗo nana nde ɓe juulata magari ba wato enen ma nangi siwa mudgo her meɗen ka to lattake wato hande goɗɗo wi hoyidan ɓe maɓɓe yiya her muɗum kam na kadi o juldanno ɓe maɓɓe bo wakkatiji wande yaaday ɗo lewru bo ɗo tokki naage ɗum ɗo heddi a yiyay giɗɗe maɓɓe be giɗɗe men feere feere kanjum ɗum wato hande masalan yimɓeji ɗo fitina ɗum ha ñalɗe ragareje ɗe hadisewol kuraybugol ɓe bolwata ɗo modiɓɓe accaygol nonnoon hadisewol kuraybu e mbiyata ɗo wato kuraybu o nelama leddi Sham mutorle nangue ha leddi Sham be Madina feere feere mutorle nangue be hande ha leddi Madina be wato hande ha Sham mutorle man feere feere ko hande goɗɗo yami tawan hakkude man gakkata wato sa'a e to ɓuray ɗum feere feere jum kuraybu gonde o warti Madina Ibnu Abbas ƴamimude ɓe ngi lewru o yecci ɗum Ibnu Abbas seedata ɗo suumo kamɓe ka dede dow giɗɗe maɓɓe se to ɓe ngi ɗo yimɓe tullabul ilmi ɗo tuuga dow hadisewol man ɗo ɓe fita her nokkuje ɓadiɗe na modi ɓe fitaygol na ɓe bindaygol ɓe bangini dayago nokkuje man ɓe wato hande masalan wato woɗɗotirgo majum ɓe lurugo purɗuɗe nangue ɓe murɗuɗe nangue kanjum ɓe daari her man to ɗum ɗo wato hande yimɓe se finana ɗum ha min ha leddi meɗen ɗo ha gonɗen ha Allah waɗi en ɗo guura ɗo wala ha luuri diga kusiri ha duwala ɗum wiyete juutegal leddi Cameroun juutegal leddi Cameroun haren woni ɗo biyete ɗum kusiri be duwala ɗo on juuɗɗum man wala ha ɗum luuri bakin sa'a sam duwala ɗo woppi seeɗa be meɗen amma ɗum yoga daqiqaji on daqiqaji seeɗa amma wato hande masalan wala no goɗɗo fondoro nder leddi meɗen ɗo o wiya wuro kaza o be yaago kaza to ɓe gi kamɓe e suuma enen bo en muya ɗo ka ɗum jahala hakkude Sham be Madina ɗo ɗum daayi ɗum dawlaji feere feere leddi Sham be Hijaz na ɗum hunde hoore nden bo wato modiɓɓe acca e hadisewol man ɗo accani wato bana enen jahili en fitangol haragare jamanu ɓe bindi ɗum fuu wato tata yimɓe o hama jahili en annabijo kam sallllahu alayhi wa sallam ummatore pat on o wolwani wiigo mako suumuli ru'yatihi ɗo na yimɓe Madina tan o wolwani yimɓe mako ummatore mako ɓe o nela her mum pat kanjum waɗi malikinko en ɓuuri humnugo a tawan har defte maɓɓe khasatan Abdullah ibn Fodou ha tafsiru mako Diyawu Ta'wili ɗo to on laari ha aya ka en jangata ɗo a tawan o wolwi haala humnugo malikinko en ɗo to lewru yiyama her nokkure fu julɓe fu suumo ɗo nden fuga hawu en maɓɓe minal muhaqiqina ɓe mbi se to dayake jamum ceeto dayake jammum to woɗɗi bana hande masalan bana hande bana woɗɗugo Khurasana be Andalos ɗo wato hande giɗɗe man yadata ngam nangue puɗɗurle muɗum be muturle mum yadata to ni hande lewru ɗo kam lewru tabbitiran wato hande be giɗɗe malla bo be timmugo aranderu to wiyatake se goɗɗo goto kala ko moyejo julla fu se to yi na non wato wiyatake se ko moye fu yiya ha suumuli ruyatihi ɗo wiyatake ko moye to o yiyay ka oɗo ñaama ko kawaye maɓɓe yi fu kanko o yiyay oɗo ñaama wattako ngam wato hande habaruji julɓe bo jaɓete ɗum masalan kanjum fuga haw en wato hande masalan ɓe bolwata ban Mukhtasar Khalil ko windi wato ha deftere mako ɗo woni dow fatwa wato kanjum on modiɓɓe pitata ha masaba Maliki wala adlin ha o wiyata ala ruya man ɗo wala allin wa marjuwin wato woni dow adilijo be tammarteɗo wato jaɓanego fuu wato hande rafu ru'yatihi ni o wiyata wala allin wa marjuwin rafu ru'yatihi wal mukhtaru wa gayrihima ni o wiyata ha ɗon ko woni o bote jangugo famugo ko woni o famugo bo hurugo ko jamu Mukhtasar wiyata ɗo adilijo to o yi lewru ko goto se o yecca non tammanteɗo jaɓanego bo se o yecca o yi lewru nden o wi konngol cuɓagol ma ngol lahmi wato konngol suɓagol ma ko o fasikijo jaɓantake fu se o yecca kanjum wal mukhtaru wa gayrihima se o yecca to goɗɗo yi lewru suuma e jeeɗatako jeeɗago bo wato kanjum ɗo sarra yimɓe
mbiya wato ɓe geccata to ɓe geccani no habaru man hewtirta to goto yi lewru masaba maliki wato o jaɓantake ha lewru suuma e kamɓe ko antamo se to laamiɗo jaɓi to laamiɗo jaɓi kam gam jaɓugo lamɗo man waɗan yimɓe suuma amma dow masaba goɗɗo goto to yi lewru wato ande kanko kalismake mo suumo kwanema ko sumto ni wato ande masalan wato ande ngam tabitira annabijo sallallahu alayhi wa sallam tabitira annabijo sallallahu alayhi wa sallam sahabojo arabi wari wi lewru annabijo emmo a seedan kalimatu la ilaha illa allah na hadis wala abu daud o winam annabijo wi sahabo en ɓe suumo to kanjum ɗum warma sawa maliki e istihadu maɓɓe tabitinaki lewru se ɓe koyi ɗum bana seedaku sakko ma her julde kam Shafi tabitiniran be wato goɗɗo goto her darroɗe lewru amma her julde hawtani maliki sey yimɓe ɗiɗo to fototiri goɗɗo yi lewru julde feere muɗum wato o sumtatako na o fewna hoore mako o sumtatako ɗo ngam to o sumtake o fassagnete jama'are wiyan o fasikijo to o sumako yande julde bo harmi no o waɗata ɓe mbi o fiɗɗan niya tata o ñukka o ñamama goɗɗo ellita dow mako tumamo o sumti suumaye ni to goto yi lewru er sumtago bo ɗum bo wato nde ɗum def yimɓe fuga ha o waɗata ɗum to kanjum ɗum ko en bolwani ɗo woodi woɓɓe feere ɗo hoyida ɓe lesɗe dayiɗe masalan ɓe mbi lewru ha Nigeria ko ha Maghrib ko ha Misra ko ha Beirut ko ha Libya ko ha Saudiya ko ha Kuwait kanko kam watonde duya hoyɗo o hoyi o arti en ɗo kam na ɗum wala mo wi ɗum kanjum ɗo wi adama ndikka o taskita ɗum hayre goni ɗo wato hande masalan lurugo wato hande masalan matali puɗorle nage be mutorle go lurugo majum en mbi lesɗe keddiraje masalan ba goɗɗo kusiri to jammena yi kam na ɗum gotum to ni hande jammena yi kam kanjum kana ɗum gotum amma o yi wato hande masalan ha makka ɓe mbimo o numa wato hande lurugo nokkuje majum fanna ɓe giyayi ka goɗɗo artata kanjum annabijo haadi sumago yawma shakki kanjum o wi nasara en ha ɗon nde Allah farliɗini dow maɓɓe sumago ramadan ɓe suumi yeeso man ɓe ñalomare hoore e ɓaawo man ɓe ñalomare hoore ɓe seeda ɓe ɗo ɓesda ñalɗe goo ni ha ɓe sottini banno ɗum wonno lam yazalu yazidunahu yawman bada yawmin hatta balaga 50 ha suumayeje maɓɓe yetti balɗe 15 falidalika naha an sawmi yawmi shakki kanjum waɗi annabijo haɗi suumugo wato ñalomare seko ñalomare 13 wato wayrodu suumaye suumatake to lewru yiyaka ta goɗɗo wiya kayum ka suumi to fototir suumaye ma siwti ɗum jaɓatako kanjum ɗum wato non yimɓeji woɓɓe bo tumanɓe julɓe ɓe giya lewru ɓe gecca nden ɓe mbiya ego ɓe pewan e ɗum bo ɗum wola nder defte fuu yeccugo lewru ɗo adili en ɗiɗo kamɓe jaɓanteɓe riyigo ko wuro pat yiyay se kamɓe tan yimɓe panda ɗum yiyay se adili en ɗiɗo ari riyi lewru ɓe jaɓananɓe ɗum habaru ɓe jaɓanan ɓe adili en ɗiɗo malla bo jama'are ɗunde on wari wi lewru wiyatake se to yimɓe yi en noon habaru garɗo bo habaru man to lattake lesdi man wato hande dayotira ɓe ar on goni puɗorle nangue man gotel motorle man gotel to habaru man wardi ɓe habaru adili en ɗiɗo ko jama'are ɗunde ko bo laamiɗo jaɓi ɗum kuje ɗe tati on tabitinta habaru bo wato habaru man sottinirama be adili en ɗiɗo waddi haala man malla bo wato jama'are ɗunde malla bo lamɗo jaɓani ɓe ɗum ɗo tabitinta habaru bo ɗum ɗo ɓawo man to ɗum tabiti banni nden goɗɗo wiya to kayum jaɓay ego e fewan o hefan kafara ɗo dow mako wato ande kafara ɗo dow mako to o hefay kafara o ƴamete ɗum lahira kanjum jawmirawo wi la'allakum tattaqun ngam kulon wato lutugo ko Allah harmini dow mon wato Allah tongiri suumaye ɗum be kulol Allah holli en suumaye ɗum waɗan rabban ɓi adama kulol Allah her nafsu muɗum la'allakum tattaqun ngam kulon yani ma harrama alaykum ngam den ton ma hurrima alaykum ko harmina dow moɗon fi siyamikum her suumaye moɗon ha suumaye ɗo harmi kujeji ɗuɗɗi masine ko goɗɗo dagnanama wato ñamugo be yargo kana ɗum mubahu Allah harmini o ñama to bulol waɗi ha ñalla ha hira ha nangue muta nonnoon yargo nonnoon mogodal to kadi ɓi adama se rena hoore mum her guedde bo o nanga nafsu mako her guedde na oɗo suumi oɗo huwa guedde ɗum wonnan suumaye mako o ummoto baraja wala o haɗiti hoore mako ñamdu
nda ɗon ka nda weelo nden o lambar jaari bo goɗɗo ɗo suumi nden wato ɗo yo'a yimɓe Allah inni en ñoyre ɗo ɗum ñamugo tewu ɓiɓɓe adama sangu ka to suumiɗo ɗo ñama tewu ɓiɓɓe adama o wonni sumayere mako ko o yoɓatande bo mbar jaari woda kanjum o wiya to li anna sawma wuslatun ila taqwa lima fihi min kasri nafsi wa tarki shahawati min al akli wal jima'i wa gayrihima ngam suumaye ɗo ɗum sonogal faade kulol Allah ngam ko woni her suumaye ɗo ɗum yeftugo nafsu mako o toskingu wato bi adama ha mawniti dalti fu o ñaami o haari o yari o ɗonɗiti on o fuɗɗata nanugo suuno goɗɗum feere ko ijjuho goɗɗum feere o toski nafsu mako yewgo ngu e accugo suunoji man ɗum woni o suunoji reeduɓe farji fu minal akli ɗum woni o ñaamgo e yara wal jima e moɓodal ko gayrihima e tana majum ɗum woni o wato ande karamɗi goɗɗi feere ɗi waɗatake hariju sawmi ma kanjum o wi wa qila wiyama mana humana man la'allakum tattaqun ngam den ton ma fa'alahu nasara ko nasara en kuwi min taghiri waylitago asawmi sumago laare ko ñiddina duuɓi saaliɗi ɗo yimɓeji sumdata ha balɗe tati feere ha waɗan nayyi fu ɓeɗo kosa gooje non julde bo e ko woni noon wato sababu man kuje ɗiɗi waɗata ɗum fewoɓe goɗɗo yimɓe ɗo fewa nden yimɓe bo ɗo tuuma ɗum fewre ɓe tuuma ɓe giya e lewru e mbiya ɓe gi ɓe jambi julɓe Allah e pewi ɗo woni sababu majum ɗiɗaɓol bo wato hande yiɓe lewru yecciɓe abo tuuma wiya ɓe fewan tuuma ɓe tuuma bo karam ɗum Allah seni ɗo haɗi tuuma to julɓe yecciɗo wata koni goɗɗo tuumata ɓe Allah seni ɗo kanjum rentini en ha suratul hujurat ha wato ayaji arandeje man ɗo jomirawo seni ɗo rentini en nabada zanni ismun wato wiyaɓe pewan e ko yaalima to ɓe pewi ɗum wardi dow ɗatal sharia on jooɗi har lewru artudu no gasi jowenayyi jagoto lewru daran nden ɓe gaddi giɗɗe her maɓɓe ɓe gaddiri be habaru jaɓeteɗo ha sharia har deftere nden an bo a hooyi hawan nafsi a wi ego ɓe pewan ɗum ɗo ɗum dagantama her sharia kuje ɗiɗi on luuri julɓe her duuɓi ragareji ɗi fewgo ɓe giyayi wiya yi nden bo wato hande tumugo yiɓe bo wiya ego e pewan kanjum ɗum se yimɓe wata hakkilo her majum ɓe lorta banno woni her sifaji muɗum julɗo tata fewa wala haaje ma ko yiya lewru o fewa ngam ha o wato o sumtina yimɓe ko o sumna yimɓe ko woni fayida her majum kanjum ɗo wato wala fayida her majum ko peetel her ma ko wiya be dina fu se torra tan se mbustu her duniyaru yangada her lahira ɓi adama julɗo ta fewa ɓen noon tumanɓe julɓe wiya ɓe giyayi bo e ko won dalila muɗum ɗum ɗo wato hande kanjum ɗum woni wato ko wonni yimɓe fuu kanjum o wi la'allakum tattaquna ma fa'alahu nasara ngam wato hande nden toon ko nasara en kuwi min taghiri sawmi ɗum woni o waylitago suuma e wa qila wiyama la'allakum tantazimuna fi zumratil muttaqin ngam jusɓo dono noon bo her jumra huloɓe Allah nder jama'are hulore Allah to on suumake banno suumori on limtete nder jama'are wato nde hulande Allah li anna sawma min shi'arihim ngam suuma e ɗum wato hande ɗum alama huloɓe Allah ni woni wato alama maɓɓe to on suumi ɗo onon bo on latti nder silkihim jawmirawo wangini ayyaman ma'dudat ñalɗe limlimniɗe ngam o wi suuma e on noon windama dow moɗon farliɗina banno farliɗina dow ummatoje wonɓe yeeso moɗon nden o wangini kadi ayyaman ma'dudat ñalomaje mo gaddaratin koddiraɗe wa qila wiyama qalilatin seeɗa ɗe ñalɗe seeɗa er hitande qila wiyama innahu kana fi ibtida'i l-islami sawmu salasati ayamin min kulli shahrin wajiban wa sawmu yawmi ashura kongol feere wi ɗum lattake er aran islama no suumugo balɗe tati ha kala lewru fuu ɗum lattake ɗum wajibina ɗum sunna kanjum on ko suumeteno nde lewru dari fu goɗɗo suuma balɗe tati ɗum wajibno ha aran islam be suumugo yande ashura amma jotta ɗum latti ɗum giɗa ɗum on to goɗɗo wawan kala lewru fu o suuma balɗe tati imam malik rahimahullah
o wi annabijo herorta nyalde be ibadaji ha faamu mako ta goddo wada yitigaadu ha nyalde ayamul biidi do suma tato tan mudlagu nyalde tati tan heba balde tati tan her lewru ko gam latta ke hadiseji gaddi bo nyalo maaje ayamul biidi wato ande de jemmaje mum latti lele wallo kanje buri wato ande sumago sappo e tatabre be sappo e nayabre be sappo e jowabre wondo goddo woppide sumi tati tan her lewru fu bodum to kanjum dum wato sumago balde tati her lewru to goddo wawan nden o suuma sitta sawal o suumi ramadan bato o suumi zamanu fufu ngam Allah seniɗo wato ɗo hokkira mboɗengaji be wato mboɗenga ngota fu mbar jariji sappo a yiyay to suumi balɗe tati bato o suumi balɗe sappo e tatina bato o suumi balɗe sappanɗe tati kanjum ɗum wato ha ɗo o wi wato ande ɗum ɗo wato galila ñalomaje seeɗa lattake haran islama sumugo balɗe tati her lewru ɗum wajibi ɗum sumugo asura fu ɗum wajibi ɗum sappore lewru haram amma jonta ɗum giɗa ɗum on annabijo seyniri en mo sumide Allah yafoto no junubo on bakin hitande summa nusika zalika bi farida bi faridati sawmi shahri ramadan hoti ɗum naskirama be farliɗinaki sumugo lewru ramadana lewru ramadana nder lebbi sappo e ɗiɗi to ndu yaali fu wato ndu suume ndu fumare yaake goo ndu nogas e jowenayi yaake goo bo ndu sappanɗe tati e ko waɗata ɗum gam giɗɗe lewru be sende yiigo to lewru yiyama suumama balɗe nogas e jowenayi lewru yiyama kikiɗɗe man finan juula to lewru yiyaka se suuma sappanɗe tati wato masalan kalluɗum wato ande goɗɗo nana ɓe juuli ha makka julɓe Allah ɗo suumi ha ɗo sappo e tatire kanko bo sumti mo artino en suumugo kana yama ko waɗi noon o arti yimɓe suumugo o suumi yawma shakki wato no suumata sappo e tati e goho kadi to ɗum ɗon saka yimɓe dikka ɓe kula Allah yayanɓe hulgo Allah nden ɓe luuta banno woni ɗo dikka ɓe taskito e noon masalan wato hande ɓe hoydata ya be yimɓe suuma e bo dikka taskito ɓe anda ka fara ɗo dow maɓɓe kanjum o wi ha ɗo wato hande kanjum suumago hande asura ɗo ɓe wato tatir lewrugo naskama be suumugo ramadan qala ibnu abbas abdullah ibnu abbas رضي الله عنهما وبأول ما نسخ بعد الهجرة أمر القبلة ثم الصوم أران كن نسخ باو هجرة النبي صلى الله عليه وسلم wato ɗum haala qibla annabijo nde hooti madina ko sanja her dina wato hande husitago sham baytal magdis annabijo husiti lebbi sappo e jowe nden Allah seni ɗo umrimo o husita kaaba nden ɓawa ɗon bo suumago asura ɓe tatir lewru bo naskirama ɓe suumugo ramadan ɗum ɗo ɗum lattake ɗum wato hitande ɗiɗawre ko annabijo hootiri madina ɗum waɗi kama yati o wi o sappiri be gafuwol ɗo wato ɗum hadisewol muttafaqun alayhi an aishata ummil muminina zawji nabii sallallahu alayhi wa sallam عائشة قالت وفي كان يوم عاشوراء تصومه قريش في الجاهلية نيلو مار عاشوراء قريش كوين تصوم ودها جاهلية سفور لورو حرام وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصومه في الجاهلية النبي صلى الله عليه وسلم نصوم ودو بمبه غم اوغوتو nder mabbe yake wonela kano odon no wondi be ben man odon no suumu be mabbe jahiliya wato falamma kadima rasulullah sallallahu alaihi wasallam almadina nde annabijo waɗi hijra yetti madina samahu o suumi nde ɓeɓe o tawi toon wa amara bi siyamihi o umri suumago nde wato gam wato ande o tawi alul kitabe jamama ɓe mbi wato ande ɗum shukrun lillah Allah seniɗo wato ande walli annabojo muɗum annabijo wi kayen ɓuuri handugo ɓe annabijo dinta kamɓe o umri suumugo nde falamma furida ramadanu taraka ashura nden lewru ramadana farliɗinama annabijo acci asurago faman sa samahu wa man sa taraka mo yiɗi suumonde mo yiɗi bo acca kayre won sappore wato ande haram suumugo nde annabijo solni dow majum mo suumi nde ɗum kafara her muɗum her junubaji mum bakin hitande وقيل وياما إن المراد كوني مويو من قوله كونغول ماكو أيام معدودات دو أيام شهر رمضان دنيا دو ماجل رمضان ووجهه كوني واتوه سترد حالما أن الله تعالى قال جومرا وبنجيدو وي
awalan diga aron ha farlina ramadana kutiba alaykumus siyam ni o wi farlina ma do wonon sumago wa hadha kongol ngol yahtamil ngol do eftina sawma yawmin aw yawmayn sumago yalo mare ko nyalde didi summa bayyanahu bi qawlihi hoti jawmira wangini be kongol mudum o wangini be kongol mako kadi ayyaman ma'dudat nyalde limni de ala annahu akthar min zalik ala annahu akthar min zalik do kanjum buri wato ande buri dudgo dinin tawato ande bolwa dum buri wato ande dudu yalde didigo lakinnaha gairu munhasira ngam wato ande o wigo wato limni de dum tana keta dum bi adadin be limgal summa hoti bayana o wangini hasraha hetugo majum limgal man kadi bi gawli be kongol mako garangol shahru ramadan ato o wangini be aya garanka shahru ramadan allazi unzila fihi alquran kadi wato o wangini asedum lewru ramadan du balle sabane tati ko no gasi joyenay fa iza amkana zalika تبولو عنهم همينك فلا وجه لحمل الأيام المعدودات على غير رمضان وشي ترد ولا هر افتقو أيام المعدودات دو قلوت رمضان كري فتكون الآية التي تكري غير منسوخة كنسخاك يقال دوية إن فريضة رمضان نزلت في السنة الثانية من الهجرة كويته حتاريها بمبي لو رمضان فريلا مودوم دواتو جيبير هيدان دي دوركو النبي جهوتي مدينة hijra mako wa zalika qabla ghazwati badrin bolwadu dum yesu konu badar bi shahrin be lewru hidde o ya konu badar be lewru den wato ande lewru ramadan farlina wi wa yamin be yalde seda wa kana ghazwatu badrin yawmal jumu'a konu badar do lattake dum yande jumu'are wadi badar dum inde nokure anda ande tarihiyan lisaba ashara khalat min ramadan hal balde sapoy joweedi di bedi nder lewru ramadan on kono man wadi ala rasi samaniyata ashara shahran do wato lebbi sapoy joweetati ko annabi jo hotiri madina kan jowi min al hijra faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhar jawmira o seni do wi on lattudo nyawdo modon ko bodo joja hangal den o sumti woni do mako yo banyalde de o sumti man to bi adama do ya hangal daga nama mo ruksa Allah hoynani mo sumto jahangal man wato be do luri kama yati wato ayma en do luri ha fodde jahangal man no fotota kama yati bako tammi wargo ngalla bo nyawdo wawata sumago o sumti nyalde man to yamditi o yobade kanjo wi faman kana on latudo minkum hermodon maridan nyawdo aw ala safarin ko do jahangal fa aftara sumti fa alayhi woni do mudum iddatu limgal min ayamin yalde o khar godde nyalde do sumtinogo nyalde godde gadi se o yobade de nyalde majum lisma ka se o tokkindira de yani gaira ayami maradihi nyalde tan nyalde nyaw mako kadi wa safari e jahangal mako to goddo safar ne jahangal dagi dum o nyama nder ramadan se to warti amma se jahangal man gal yotta de no ayima en gasni dum tam wargo do majum be lure mabbe en tam yigo dum wala lazina do ben yutigunahu defmitan be wato sumugo dum ko bubbawo be sumugo yutiguna sama wawan be sumugo wato woni do mabbe sumago ha do modi be luri ha tawilu aya ka do akwa be luri o bi waqtalafa al ulama wa andu be luri fi hukmi hadhihi al aya har kita aya wa alal ladina yutigunahu do fazaba aksaruhum qurna mabbe limgal dudde mabbe fu dilliri wi go ila annaha mansukha be aya man kanaskhaka وهو قول عمر بن الخطاب دون كونغول لامي دو عمر بن الخطاب يغو امن نسخام به سلامه بن الاكواف دum sahabojo mashhurun lulu wangairi himayata na mabbefu wadhalika bolwadum dum annahum kambe be kanu belatake 50 da'il islami aran fudago islama mukhayyari julbe sumnano ma bayna an yasumu akunde no be suma to be ngidi wa bayna an yuftiru no be sumto be muda
wato wa yafduɓe soto to ɓe giɗi wato hande ɓe suuma to ɓe giɗi bo ɓe muuda ni on ha aran islama no wa innama khayyarahumullahu taala jawmirawo seniɗo sumni ɓe wato yake man li allah yasuqa alayhim gam ta ɗum saɗana ɓe li annahum kanu lam yataawadu sawma gam ɓe lattata ko yake man ɓe mbowaki sumugo ni ɗum fuɗɗirno ɗon mo wato ɗum on konngol summa nusiha hoti ɗum nasha hoti ɗum nasha summa nusiha tahyir hoti wato ande sumnuki go nashama wa nazalat al azima wato anni a tayni ka jippi al azimatu anni a tayni ka jippi bi ma'ana wato farilla o wiyata azima wato wala no goɗɗo waɗa se suuma tan bi gawlihi ɓe konngol allah ta'ala ɓangiɗo faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu ko moye moɗon wato yahaliri terñalɗe lewru ramadan ɗo falyasumhu yo suumudu bana no tammi wargo tafsir wato shahara ɗo wato ɗum yahalirgo wato lewru man kon kam woɓɓe feere wato yoofi ɗum ɗo hilal bo wato ɗum ko woni o noon ha fulfulde ɓilli ɗum bolle arabre jas ɗum enen kam hilalu be gamaru be saharu fu inde man lewru tan arabiya nano hilal ɗo wato yake lewru man dara ɗo wiyete hilal to ndu mawni ndu salan hilalu gon ndu warta badru gamaru bo ɗum wato ɗum inde lewru man tan lewru wondu ɗo asama ɗo wiyete gamar ndu en yiyata dow men saloto ɗo kanjum wiyete gamaru sahru bo wato ko wiyete sahru bo ñalɗe maaru jisde ko ndu faɓɓi ha ndu wirno ɗo kanjum wiyete sahru ha fulfulde ka pat lewru tan faman shahida on jahalirɗo yahay jahangal o tawama minkum her moɗon o laha o yeehi o yahaliri lewru ramadana ɗo lismake mo falyasumhu o suumo ndu ɗo ɗum lattake wajibi kante goɗɗo na o ñawɗo na o safarniɗo dole mako se o suuma lewru ramadan to sumti yandere woore o yoɓalle biɗiɗi malla o rimɗina malla wato hande o ñamna miskine sappanɗe joweego to lori o sumti nde a bonnon noon nde a bonnon noon ɗo lismake mo banni kanjum o wiyata fasarat hadi l ayatu nasikha litahyiri aya kaka lattiti kanka ka nashuka litahyiri sumnuki a ara ramadana go nden o waddi hadise on ngol boukhari be muslim kanjum o sappiri be gaaf an salama tamnil akwa salama o sahabojo lolluɗo cembiɗɗo doggowo daɗan ɗo pucci o dogga o daɗa pucci sasati ha o sela o bawla o umma fu pucci yottayi wato ni on wato tindinore mako jawmirawo takle muɗum woni garaba o suuso kulniɗo bo salamatumnul akwa kanko o wato wiyanno al yawmu yawmu rudda khus qala wa fi lamma nazalat hadhihi al aya nde ɓe pasino geelodi er madina o tasni ɗum o daɗi no pucci ɗo samnani no samni taw o dogga o daɗa rud qala wa fi lamma nazalat hadhihi al aya wakkati aya kaka jippi wa ala allazina yutiqunahu fidyatu ta'am miskin nde aya ka jippi kana lattake man arada on muɗo an yufɗira no sumta o yaftadi muuda sum wato hande soto faala huwa noon ni arande no hatta ha nazalat hadhihi l ayatu ha aya kan allati badaha garan ka ɓawo wato hande jippi fa nasahat ha nasi aya gondaka ka aya garan ka ɓawo seefi faman shahida minkum sahra falyasumhu mo yaaliri her lewru ramadan kayo suumo ndu kanjum o wi wa fi riwayatin wari ha riwaya hadisewol man hatta nazalat hadihi l ayatu ha aya kaɗo jippi faman shahida minkum sahra falyasumhu mo yahaliri ha lewru ramadan kayo suumo ndu wato ɗum wiyete tafsiru raje ha ɗon na mo yi lewru kon kam wato ɓe mbi noon bo wato hande ko nufete sahru ɗo se a anda ɗum ñalɗe man on wiyete sahru na gamar hilalu ɗo diga ndu dari ɗo wiyete hilalu ɓe arabre ko waɗi arabre wi wato araɓe wi ɗum hilalu bo ngam ɓurna fu to lewru yiyama e ɓamtan sawtu nda lewru ɓamtugo sawtu man ɗon inni inde majum hilal nden wato hande ko wiyete gamaru bo ɗum inde gamar man ma yo gabilu shams shahru bo ñalɗe man mudda man on wiyete wato hande wiyete shahru kanjum ha ɗo na yigo lewru on maksudu ha ɗo ko gam woɓɓe mbi noon kama yaati faman shahida wato hande on jahalirɗo mo yahay jahangal minkum her moɗon a sahara jisde lewru man ko oɗon o yahay falyasumhu o suumo ndu kanjum o wi gala gatada o ɗum taabiijo modibbojo tafsir o Allah tagi mo gite wala
kanko kam wulida akma Allah seni do wadana mo gite alimun min ulama tafsir rahimahullah qatada wa fi hiya khassatun fi haqqi shaykh al-kabir wa tafsiri ayaman o fi kado hero en dottijo her haqqe dottijo nayejo on wiete shaykhul kabir dottijo wiye sheikh pulde bo wiye ajuz wato ande masalan han dottijo tampudo on aya ka jipani allazi on la yutigum wawata as-sawma sumago walakin yashqu alai walakin se ga yashqu alai do sadana mo la don ha don bada allazi fi jami'in nusakh في كل النسخ الذي اعتبر في الشيخ الكبير الذي لا يطيق الصوم الذي لا يطيق الصوم وكيف يقول يشق عليه ولكن يشق عليه wato hande sumiranɗo be dakker wato hande suuma eɗo sarana ɗum kanjum o wi wato rukhisa lahu hoynanama cheikhujo nayejo an yuftira wato hande no sumta wa yaftadi an yuftira no yewa wa yaftadi wato sumto summa nusikha zalik hoti ɗum naskhama bolwa ɗum wa qala alhasanu albasriyu ɗum taabijo o wi hada fil maridi kanko bo wi aya kaɗo kongol ngol goɗɗo nyawɗo allazi yagaw alayhi ismul marad mo inde nyaw wato hande ukkoto dow muɗum wa huwa yastati'u sawma wato wawan sumago khoyira o sumnama bayna siyami hakkunde sumago wa bayna an yuftira hakkunde no suma ko o yewa wa yaftadi o soto summa hoti nusiha ɗum naskha wa zahaba jama'atun modiɓɓe ɗuɗɓe jama'are ɗo nder maɓɓe sahabojo Abdullah ibn Abbas ɓe dilliri wiigo ila anna al ayata aya ka kana saka sam muhkama aya ka muhkama gayru mansukha aya ka na ɗum nashaka wa mana haka woni mana aya wa ala allazina kanu yutigunahu fi hali shababi summa ajazu anhu inda al kibari fa alayhimul fidya badala sawm o wi wato do ɓen lattinoɓe wawannoɓe suumugo her yaake payaku maɓɓe nden hoti wato ɓe tampi ɓe acci suumago wakkati nayewu kamɓe man woni dow maɓɓe muudugo kadi ɓe muuda badal suumago ar ñalomare fuu badala wato battude a sawmi suumago Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma o jangiri ha pellel ngel gira sadda kadi wa ala allazina yutawwaquna kanko o wi wato haado yutawwaquna huni o jangiri ɗon bo mana man dow ɓe defni tan ɓe bawɗe suumago defni tan ɓe hoore muɗum bawɗe suumago do dakker suumorto bidammil ya'i be turgo ya ha yutawwaquna huɗo wa fathi tadi be masugo ɗaadi dow wa bil wawi be wawol almusaddada siddangol almaftuha masangal dow yutawwaquna defni tan ɓe hoore muɗum suumago o wi iwa ɗum battude alyaya wa manahu mana man yaklufuna sawma to an ɓe wato har suumago nden o waddi hadisewol ngol Bukhari o sappiri be kha imamul Bukhari Muhammad ibn Ismail o wi an ata'in o filliha ata'u annahu sami'a ibn Abbas onani Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma yakra'u kanko o nani ibnu Abbas ɗo jangira wa ala allazina yutawwaqunahu fidyatu ta'am miskin o jangiri banni woni dow ɓe defni tan ɓe wato hande suumago sotago kadi suuma e man se ɓe dole ɓe suumirta ɓe naywi woni dow maɓɓe sotago ñamnugo miskin ibnu Abbas wi laysat bi mansukha aya man ka nashaka kata ka muhkamu hayr faamu mako o wi huwa sheikhul kabir ɗum dottijo nayejo o wi wal mar'atul kabira ɗum bo debbo nayejo la yastatiyani ɓe mbawata an yasumano ɓe suuma ɓe naywi ha ɓe tampi ɓe mbawata muyan go ɗon ka ɓe mbawata no muyan go weelo kamɓe kam fayat amani ɓe ñaman ñalowma nawandan ɓe muuda makana wato hande no kure kulle yomin kala ñalowmare fou fayud imani ɓe ñamnan fayud imani ɓe ñamna makana kulli yawmin nukure kala ñalowmare fou miskinan miskinijo kanjo wi fidyatuta miskin sotago ñamnugo miskin alfidya ɗo aljazau barzari kanjum wiyete walgadru huwa algadru allazi yabzuluhu l'insan fodde nde wi adama hokkata ɗum yaqi bihi nafsahu min taksirin waga minhu fi ibadatin wa nahwiha o renira nafsu mako be ko hokkata ɗo dammiɗaki ukkuki her mako her dewal wa nahwiha e ko nandi e majum ɗo ɗum tarifu fidya
o wi wa yajibu dum do wajibo ala man aftara do on sumtudo ha ramadana wa lam yaqdir wa alal gadai do yobgo ko wadi o sumti likibarin gam na yewu o mawni ha o wawata sumago o sumti kanko kan wato ande musalan o muuda e ta goddo wato ande nay way boddum wi'a wadan non kadi yo nay way boddo wi'a o nani be jangiya tafsiru wato o muudan mi rentini bi adama se o andana e man se to o tampi wato ande kala yimbe fu andi o tampi amma na iri wato ande seeda o wi'a o nani be jangiya tafsiru jotta gango so da butali o mudata o wada non do uhazziru nasa o hazirul kibar kanjo o wi'a to o wawata wato ande o wawata do yobgo ngam na yewu kanko kam an yudi man o nyamna makana no kulli yawmin kala nyalo mare fu miskin muddan muddinare bo ko hewata newe didi kanju wiyete muddinare min galibi dum woni wato hande jaali dum butil baladi wato hande ngure wuro majum ko yimbe ngurdi ha ton burna fu kanju kadi o mudata wa haja qawlu fuqaha al hijaz do dum kongol modibe hijaz ko e mbiyata hijaz e makka be madina woni do leddi jaziratul arab do be do sendi dum tihama be hijaz be najda wato ni be sendiri dum masalan tihama ko dakki maayo maliya ko dakki sera maaje do wiyete tihama kanjum wiyete tihama to saali dum sedda ko seje do wiyete hijaz non don makka be madina jodani ko toti dum bo wiye najd modibe wonbe makka e madina on fata foga ha il hijaz yaake majum nabe joni ko gala baadu foga ha il iraq yoga modibe iraq bo ko mbi kambe on wato masaba abu hanifa en fuga wal hijaz bodu malikin ko en kanjo wi yoga fuga hawul iraqi bonabe fu mabbe kambe fu wato ande be mbi alaihi li kulli miskinin nisfu sa'in an kulli yawmin kambe bo istihadu mabbe soni be reta sa wal muddinaje didi na wore kala miskin jo fu hokka dum muddinaje didi kanjo wete reta sa wal de weti fu wa gala baadum yoga mabbe bo bi fuga hawul irago nisfu sa'in min al burri wato ande reta wato mudore saure alkamari kam wasa'un sa'wal timmungal bon min gairi ko luti alkamari ngam alkamari wete sayyidul hububi wato ko bibbe adama hefti gabbe do duniyaru de leddi do fu a jotta be kebay wabbere buri alkamari kanjum buri wodugo der gabbe fu ko waddanta en kurori mbondi ka fu wala bana alkamari kadi kanjum wi'a to alkamari kam reta sa'u he'an to latta ke tan alkamari bo se sa'wal timmungal dum yoga modibe iraq wi dum wato dum hanafin ko en وقال ابن عباس عبد الله بن عباس رضي الله عنهما يؤتى كل مسكين عشاءه وسحوره وفي كل مسكين جفو hokke wato hande kirtari mudum be bayrari mudum kanko boni o wi o nyamne wato hande kiki de den o wato hokke bo wato bottari bi mana wato bayrari mako dum woni wato ko nyamnata miskin fu bin nisba hernaye en masin en dollora do makata goddo wi'a o wadi istimbadu o nani be tafsiri nayejo ka jotta mudan o hoto o wi'a o fuddi mudugo kai se o arta o andita non nayewu mako man yotti taw o wawata sumagona na wato hima non o nayi be hore mako faman tatawwa khairan fa huwa khairullah jawmira wi ko moy wadi tadawu kanjum burani dum bi mana to besdi ha nyamnugo miskin man o besdi do kanjum won ko buri yani zada ala miskinin o beddi do miskin jogoto fu fa ada mo nyamni an kulli yawmin kala nyalo mare fu miskinaini miskinen dido fa aktar malla ko buri wato nyamni miskinen dudbe wadi lawiyama faman zada ko moy besdi ala qadri do fodde al wajibi ala wajibi dum do mudum fa da man yamni sa'an sa'u wal alayhi muddun on muddinare on no do mako den o wadi wato dakin sa'u wal fa huwa khairul lahu kanjon ko buranimo to ni ande masalan wato muddinare tan o nyamnanno den o nyamni wato bakin sa'u wal kanjon ko buri o wi anta sumu khairul lakum noni sumon bu kanjon ko burani on
jawmirawo wino suumon kanjum on ko ɓurani on qila wiyama wol winde nde ɗum wolwani nayi en man on wato hande masalan toon mbawan suumugo wato o wiya to wa anta suumu qila huwa khitabun ma alladina yutiqunahu ɓen wato hande masalan wawan ɓe suuma e ɓe doole ko fa yakunu lmana wa anta suumu ayyuhal mutiquna noni on suumo onon wato defni tan ɓe suumago go kanjum on ko ɓuuri wata tahammalu muya noon almasaqqa torra on efta torra man ɓuran fa huwa hayrun lakum kanjum on ko ɓurani on min al iftari dininde sumtago wal fidya wato e sotago to ka ɗoɗo kala goɗɗo dottijo nayejo ko napulde bonnanowo fuu tata o yawɗa wiigo wato hande o nayi wijota kam kanko ko muudan on na kanko hitanta hoore mako o ƴama anduɓe tawon ɓe giya yaake mako wato ɓe giya tampere mako saria wato ɓe mbaɗa istihadu maɓɓe kanjum wiyete tanqihul manat wato ɗum wato hande masalan ɗum anda ɗum masalan jawmirawo hokka kiita muɗum nden waɗa tadbigu dow on man ɗo na goɗɗo man ɓe hoore mum on himata so ema anduɓe kadi kanjum o wiya ha ɗo ɗo suumago ɓurani tampu e man wato ɓe efta torra fa huwa hayrun lakum ɓurani on min al iftari dininta sumtago wal fidya e sotago wa qila wiyama huwa wato boline nde khitabun ma al kaffa ɗum wolango yimɓe fuu enen fuu on Allah wolwani wa huwa al asahu tafsiro o meɗen alauddin rahimahullah ko wi kanjum ɓuuri sahago non suumo ɓurani on ɗo ɗum wolwinde yimɓe fuu li anna lafza lafzu amun kuɓɗu kanjum waɗi her malikiya ɓe koosi ɓe mbiya ho jahangal wato hande wodanimo ruksa sumtago amma to ni o suumi ha lawol man ɓurani mo gam hosugo hayaka ɓe mbi wato ruksa o sumtoto to o yehi jahangal to o yiɗi amma suumugo ɓurananmo kadi kanjum wato tafsir o wi o huwa al asahu li anna lafza gam lafzu man amun kuɓɗo farjuhu lorgo lafzu man ilal kulli faade kala fuu awla ɓuuri handugo to goɗɗo yahan jahangal ɗo hasiru mako her julde kam kanjum ɓuuri wato hasiru mako her suuma e bo o sumnama gam annabijo yehni jahangal ɗo suumi bo ila kudaydi wato hande bako tanmi wargo in kuntum ta'lamun to ni on andi ko ɓuranta on kam wato accugo ruksa man wato hoosa azima her suuma e ɗo ɓuranan on ni ko fuga ha wen famille zahiri aka ko fi in kuntum toon lattake ta'lamuna on andan ko ɓuuri yani anna sawma suuma e hayrun lakum ɓurani on وقيل وياما معناه معنى من إذا سمتم علمتم ما في الصوم من المعاني المورثة للخير والتقوى كونغول فيروي توني on suumi علمتم on andan ما في الصوم كونير سومه من المعاني نفايجي المورثة دونتينان للخير خير والتقوى يقول الله تو بيا آدم سوما كي وناnan weelo o andi tan no foti wato ande masalan ɗum o lattanno wato o mawnitiɗo o farnotoɗo ɗo fuu o hirri tan jawmirawo seni ɗum moƴƴanimo on to ni o suumi ɗo o nanan weelo o hirri tan wato ande masalan no o foti o mawnitatako o enɗan miskinjo bo o yiyan miskinjo ka ɗo dumri lebbi sappo e ɗiɗi fuu harata ɗon ɗitata a seni ɗum nawri du nden ɗum derɗirawo ma ko julɗo o hirri tan annabijo wino bo goɗɗo imanako muɗum timmata la yuminu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi imanako ɓi adama timmata bana modiɓɓe sarhiri hadisawol sey to o yiɗani derɗi ko julɗo ko o yiɗani hoore mako o siftoran miskinjo kadi o wallita ɗum ha hirande muɗum to ɗum ɗo wato ɗum ekkitinmo hayru kadi ɗum ekkitinanmo kulol Allah bo o andi tan no o foti o mawnitatako o yaran hakkilo kadi o andi tan mo era Allah dow mako jawmirawo moƴƴanimo on wato hande o anda saɗɗum wa alam andu annahu la rukhsata li ahadi min almuslimina almukallafina fi iftar ramadana bi gayri uzrin o wi andu yo hoytitinaki wonana goto nder julɓe Allah balindiɓe defaɓe defal har sumtugo lewru ramadan ko luuti geldol ɗo ɗo ala makka bana sumtugo gooje kanjum wima masalan duuɓi ɓawaɗo yimɓeji ɗum waɗa bonuɗaji ɗuɗɗi machine se Allah andino ɗum wayi yimɓeji hoytata suuma ha ɗum waɗa balɗe tati ko nayyi juldata bo juldata julde suuma e bo ha ɗum waɗa balɗe ɗi tati ko nayyi ɗum anda ɗum her men ɗo foof kadi ɗum ɗo na ɗum fijirde
se biya da mo anda yo jullo anda bo wato ande islam kam go kanjo wi dum gotum rukhsa wala mo hoyna na masumtu ramadana o mawdo o balindi do nyufi do gorko e debbo fu wala geldol ngol sariya debbo hayli malla bo ande bi adama o gorko debbo ko o nyawi malla bo safarni jahangal gal hasiru malla o nawi ba biiden do wawata geldi di fu riwake o sumta ramadana do kato dari wala ruksawato hoynanaka ko moy jowato ande balindi do nyufi do sumtugo lewru ramadana ko luti geldol wi geldi man tati geldi ko tabi adama sumta ramadan do kuje man tati kala goddo fu modi bo hore mudum ha en laara kadi kuje man tati do di don ha ma kona nden o sumti to di wala her mako kafara lismake mo se o hefa o yawa lawdi ga umma o hefa arande geldol arande wol o fi ahaduha safaru wal maradu wal haidu wan nifas geldol arande wol do o limti kuje nay o wi jahangal dakno wal hasiru dahangal yottungal hasiru ka waɗan o sumta malla bo ñaw haɗan ngu suumaye malla bo hayla o debbo o hayli malla bo debbo o ɓesni ɗo gotel nder kujeji ɗi o limti tati ɗo to ɗo heɓi julɗo Allah kam o sumta ramadana ɗum geldol ngol sariya o yehi jahangal ngal hasiru ɗo ka o sumta nder lawol man malla bo o ñawi ñaw man ɗo wawata sumago to gorko debbo fu dum liyani wedi do fu didi ragareji bo herori debbo o hayli o debbo nder sumago harmi do mako o besni sumago harmi do mako amma o yogo yan sumay man fa haula be akam wato iza afdaru to be sumti fa alaihimul qada'u dunal kaffara be ka to be sumti ramadana nyalde man tan e yobata be hefata nyalde de be sumino wato de be sumtina go faidatun min ayamin ukhargo to balde to nyalo mare o reto dum tati to nayi to joyi to sappo do kano de sumti fu kanje tan be yobata do kam geldol sariya go o geldi tati di o limtanno go wadi nawuji nayi ha gotol kam didabol bo alhamilu redujo do bo laran debbo gorko redata wal murdu musino gorko musinta ida khafata to be kulani ala waladayhima do bikkol mabbe bingel mabbe wato debbo reedujo ma hulani ko wonde reedu mudum sababu suuma e tata dum torra bingel ngel to malla bo wato ande debbo musinando do o hulani bingel ngel ta ngel torra er musinal magel wato ngel harata dum sabab dina ngel wato nyawgo do be dido furobe be aftarata be sumti wa alaihim alqada'u wal kafaratu woni do mabbe wato hande yobgo be mudugo no wiata kafara do tata ma kafara manga wato hande masalan be mudan to e wari yobgo be yoba nyalde man be muda do kadum hebata gorko kadi ngam gorko redata gorko musinta to kadi masalan wato do to ni debbo wato redujo hulani bingel mako nder ramadana ngam bingel ngel nyaman wato hande nyamdu mako go be dadul jaburu mudum de nyalde de fabbe nder redu mako go to ni o suumi do bingel go wadan batte ha majum malla bo do musina wadan batte do kam dungani mo sariya o sumto amma o yoban nyalde man to wari yobgo se o muda kanjo on Alauddin rahimahullah kanko on o abdiri dum be kafara na dum kafara manga wa ilayhi zahaba ash-shafi'i wa zahaba al-ra'i ila annaha la fidyata alayhima imam ash-shafi'i dum modi bojo jam mazhaba urasinkejo kanko o fiti banni her majum masawa ko o wi do ma kanju do majum Alauddin yari fituyeji mako o wi wa zahaba al-ra'i be ra'ayu bo hambe on kufa dum ko en Abu Hanifa en be dilliri wigo wato o yobatan wato o mudata redujo ha masaba Abu Hanifa o yobre tan o mudata be musinan do fu be mbi amma har Maliki bana Shafi'i non o wi wato zahaba al-ra'i la annahu la fidyata alayhima wato muduki wala do mabbe amma ha Maliki nde o yobi fan o mudan de sababu bingel o on wato ande sumtini mo na sababu mako to lutti gotol ko watta goddo sumto kadi wato asalisu geldol tatabol bo al-shaykhul kabir wal ajuzul kabira ndottijo tampudo nayejo mo wawata sumugo pulde bo nayejo mo wawata sumugo wal maridu e nyawdo allazi la yurja buruhu mo yamditaki mudum tamma
nyawman fodi ndi be kay mudobe kuje de tati to wala her goddo sumti ramadan wa wada dabare hefugol law o rimdina jeyaɗo to woodi muminijo to jeyaɗo wala to tawatamo jihadi wala mo marata wata to e to na noon kadi o ñamna miskin en 50 o defana ɓe ɓe ñama malla o hokka ɓe wata hande mudoje ɓanno sariya umri 50 malla bo o suuma lebbi ɗi tokkotirɗi amma to seesi ɗini ɗum o faala e wacci o andan to yehi lahira o matan bone kanjum o wi haɗo ɗo a salisu a cheikhul kabir dottijo nayejo wal ajuzul kabira wato hande ajuz bo kanjum on pulde bo nayejo wal maridu e ñawɗo allazi la yurja buruhu mo yawdigu muɗum tammaka fa alayhimul kaffara ɓe bo woni dow maɓɓe hefgo ɗo mudugo on dunal gada'i ga en yobgo ɓe joɓata kamɓe ka e mudan on yo ɗum ɗo ko en bolwanta ɗum ɗo ɗum gondaɗum yimɓeji ɗon waɗa to yeeɓi dina muɗum ko idata be yimɓe suuma yer duuɓi calinoɗi ɗo ɓe mbi ko yimɓe ɓe pewan saria wiyayno noon wato saria wiyayno ego e pewan ɗo wala ha ɗum woni er deftere ko hoore ngam tumugo ego ɓe jiyayi kam meeɗa e lanego an kañande seko to e gaddi habarman julɓe suumake a wiya an ka suumata ko ego e pewan wala mo windinuma deftere ko hoore yo kadi kanjum ɗo so yimɓe taskito ɗum kuje ɗe tati woni wato geldiji to ni geldi man wala on man suumoto wato ñalowmare nde o suumtiɗo nden o hefa bo kafara be gotel kuje tati ma o ñamna miskinen 50 malla bo o rimɗina goɗɗo muminijo malla bo to ɗum heɓaki o suuma lebbi ɗi tokkotirɗi jawmirawo wi shahru ramadan allazi unzila fihi alquran shahru ramadan allazi qala allahu subhanahu wa ta'ala qawluhu azza wa jal kongol jawmirawo jaaliɗo mawɗo shahru ramadan lewru ramadana yani wakta siyamikum shahra ramadan wiyete noon na lewru ndu en yiyata dow men do asama ɗo wiyete shaharu ñalɗe maru wiyete shaharu kanjum tafsir o wi wakta wakkati siyamikum suuma e moɗon wakta siyamikum wato shahru ramadan wakkati suuma e moɗon ɗum lewru ramadana yani ashahru yani summiya shahru shahran halunga arabiya shahru innama shaharan li shuhrati ngam lollago muɗum yugalu ɗo wiye li sirri hunde suuɗande ija azharahu to wangini nde ɗo wiya shahrahu o lollini nde wa summiya alhilalu shahran lewru wato hilal bo innama shahru li shuhrati ngam lollugo muɗum wa bayanihi e wangugo muɗum wa qila wiyama summiya shahru shahran bismil hilal lewru innama shahru be inde hilal wa amma ramadan fastigagu sekago muɗum min ramda daga kalimor ramda o wiyete alhijaratul muhma ka e gulɗe fi shamsi ernange وقيل وياما innahum kamɓe lamma nagalu asma shuhuri araben nde ɓe cottini inɗe lebbi ɗo ani lungatil gadima her lunga nebka sammahu ha wato sammu ha ɓe inniri kabil azminati be jamanuji allati jamanu on waqa'at fiha mo ramadan ukkiyer muɗum mo lebbi man ukkiyer muɗum fa wafaqa hadha shahru ayyama ramdil harri nden wato fototiri lewru ramadan ɗo ñalɗe wato hande wulago wato nguli sammuhu bihi ɓe inniri ndu be majum waqila wiyama fasammawhu bihi ɓe inniri ndu be majum fasammawhu bihi ɓe inniri ndu be majum wa qila wiyama inna ramadana ɗum ismun min asma'illahi taala inde ɗum inde nder inde Allah seniɗo fa yakunu manahu mana man latto shahrullahi ɗum lewru Allah والصحيح كون والأصح كبرة ساهاغ هادون أن رمضان اسم لهذا الشهر رمضان دون عند لورندو كشهر رجب بيغو لورو رجب وشهر شعبان بيغو لورو شعبان وشهر رمضان من جمرا في لورو رمضان دو الذي أنزل فيه القرآن دو القرآن جبنا يرموم.
لما خص الله شهر رمضان بهذه العبادة العظيمة بين سبب تخصيصه بإنزال أعظم كتبه فيه وقت جاومراو هير دينير لور رمضان بدوال مانغال دون وني سوماغو o wangini sababu herdinago lewru majum kadi be jibbingo ɓurɗum mawnugo defte mako nder maaru nden oɗo yecca ko wiyete qur'anu bo istidradan o wi wal qur'anu ismu li hada alkitabi almunazzali ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam al qur'ani ɗum inde deftere jippinade dow nulaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam روي في اللام الشافعي صافي أنه كان يقول القرآن اسم وليس بمهموز وليس هو من القراءة إمام الشافعي دويا واتو عند القرآن دم إندتان نادم مصدر قرأ يقرأ قرآنا وقراءة وبنبيدو كان كوفي قرآن دم إندتان قرآن ما هو وليس بمهموز ولا همزة القرآن نيوي وليس هو من القراءة دم وساك داكي قراءة ولكنه اسم لهذا الكتاب دم إند دفتر لألا جبني دو محمد دو كالتوراة بنا جبنا دو موسى بيت توريتا والإنجيل واتو الإنجيل جبنا دو عيسى فعلى هذا القول دو كونغول صافي دو إنه ليس بمشتق واتو القرآن وفياتو دم لتاكي دو مشتق وذهب الأكثرون برب دودو وهامودي بندل ريويغو إلى أنه مشتق بمبي واتو دم هو ساما داغا مصدر واتو قرآن دم محموز كم بكايمي من القرء واتو دم هو ساما داغا قرء وهو الجمع كان جويته موب وهالو عربية فسمي قرآنا القرآن إنما قرآن دو لأنه يجمع الصور gam debɗo mooɓi suraji wal ayati ayaje badiha ila badin ayaje man yoga maje ɗo mooɓi faade yoga wa yajmau alqur'ani ɗo mooɓi al ahkam kiitaji wal qasase qissaji wal amsala e misaluji ko balidi wal ayat addallati ala wahdaniyati llahi taala e dalilaji kandotoɗi dow gotimmako allah seniɗo ɗum wiyete qur'an goɗɗum feere ɗum tashri'u umroje allah be kaalen muɗum goɗɗum feere bo ɗum geccaji ko annabo en waadi be yimɓe muɗum ngal lunciten tata ɗum torra en ba torrinoɓe goɗɗum feere bo ɗum misaluji be hujjaji kandotoɗi dow gotimmako allah ibnu abbasi radiallahu anhuma o wi unzila alqur'anu jumlatan wahida min allahil mahfuz في ليلة القدر من شهر رمضان فودي في بيت العزة في سماء الدنيا ثم نزل به جبريل على محمد صلى الله عليه وسلم نجوما في 23 سنة فذلك قوله فلا أقسم بمواقع النجوم ابن عباس في القرآن جبنا من موبين دفو ماري daga lawhul mahfuz nde warti yaatu har jammare laylatul qadri nde wato ha nder lewru ramadan bo laylatul qadri waɗata nder laylatul qadri jammare muɗum nden qur'anu jippi diga lawhul mahfuz nder resa ha baytul izza bo ha sama'u duniya woni nden jibrila jibbodi be alqur'ani go seeɗa dow muhammad sallallahu alayhi wa sallam nujuman ɗo wato wakkatiji on wato asliman ɗum koode nden wato hande araben ɗo herɗinira wato hande wakkatiji be koode nde jippiri seeɗa wakkati her jarfu duuɓi 23 sappo e tati her makka sappo bo her madina kanjum wiyete konngol allah fala uqsimu bi mawaqi nujum ibnu abbas wiyata jawmirawo wi miɗo hunoro bana tafsir o wiyata la zaida lidato litakidi miɗo hunoro be janarle koode wato hande janarɗe koode bi mana nuzulil qur'an wa rawa abu daoud ani nabi sallallahu alayhi wa sallam qal أنزل صوف إبراهيم في 3 ليال مضين من رمضان وفي رواية في أول ليلة من رمضان وأنزل التوراة موسى في 6 ليال مضين من رمضان وأنزل إنجيل عيسى في 13 ليلة مضت من رمضان وأنزل زبور داود في 18 ليلة مضت من رمضان وأنزل الفرقان على محمد صلى الله عليه وسلم في 24 ل60 مدين بعدها
ɗon bo hadise on ngol Abu Dawud filli aɗa annabijo sallllahu alayhi wa sallam Abu Dawud jawmu deftere kadi sanadu on o moyti wi annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi suufi Ibrahima jippi her tatab ar jemmaje tati ko sali wato nder lewru Ramadan ɓeɗi on wato suufi Ibrahima jippido annabi Ibrahim nder lewru Ramadan non wato hande ha riwaya ngol ka wi ha arat jemmare Ramadana on wato suufi Ibrahim jippido annabi Ibrahim non deftere Tawreta bo jibbinama do annabi Musa har jeweego ñalɗe jemmaje ɓeɗi ha lewru Ramadan non Injila bo jibbinama do annabi Isa har jemmaje 13 ɓeɗi ha lewru Ramadan non deftere Zabura bo jibbinama do annabi Dawud har jemmaje 17 ɓeɗi ha lewru Ramadan layla ba'da asra hada saqata lamul ula ko wi wato wa unzila al-furqan non al-Qur'ani bo jibbinama do Muhammad sallallahu alayhi wa sallam har jemma nogas e nayyi wato lebban nogas e nayyi o wi har jemmaji joweego wato hande jemmaji joweego luttuɗe wato hande ha Ramadan ba'da ha ɓawo deftere فعلى هكذا دوبناني يكون ابتداء نزول القرآن على محمد صلى الله عليه وسلم في شهر رمضان دوبناني كدي فتاغو جيباغو القرآن دو محمد دم لا تكن له رمضان وهو قول ابن إسحاق محمد بن إسحاق بندو سيار دم كونغول ماكو وابي سليمان الدمشقي فونون وي وقيل بها في معنى الآية معنى آية دو شهر رمضان الذي هنا فعل هذا ليس فعل هكذا فعل هذا يكون ابتداء نزول القرآن على محمد كلمة هذا عندكم عندي هكذا فعل هذا أولى ولكن لا تسلق قال هنا فعل وقيل بها ما في معنى الآية معنى آية شهر رمضان الذي نزل بفرض صيامه أو نزل بفرض صيامه القرآن كما تقول نزلت هذه الآية في الصلاة والزكاة ونحو ذلك من الفرائض وبيكون قل معنى واتو ويا مهر معنى آية شهر رمضان لو رمضان الذي دون نزل جيبي بفرد الله صيامه سوما غندو القرآن جيبوري واتو بفرد سوما غندو كما تقول بان بولت سيدا وياتا نزلت هذه الآية كجيبي في الصلاة رساني جولغو والزكاة الزكاة ونحو ذلك يكون بما من الفرائض فريلاجي وفي روى ذلك كونغول غولو واتو دو فيل ان مجاهد ها مجاهد والضحاك دم تفسيره تابعين وهو اختيار الحسن ابن الفضل شفتاكي واتو بيته حسن الفضل الحمد لله